الله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. en jokkan dow boliɗe meɗen wolwango gikkuji ɗi wajibi ɓi adamajo dayitoɗi ha o heɓa mbar jari suuma e mako laato timmidiɗɗo. nder ɗon man ɗo ɓi adamajo gikkuwol ngol o nder gikkuji dayteteɗi man ɗo ɓi adamajo kanko man ɗo o dayito nango gimɗi ha nder suuma e mako man ɗo, kanjum man ɗo ɗum ustan mbar jari suuma e mako. nango gimɗi ɗum hunde haramde, ɗum hunde nde dagatako. kadi an man laatago ma aɗon nder dewal mapindiwal ngal Allah jawmirawo ɓurata yerdago ɗum kanjum wonte suuma e man ɗo. laato an man ɗo aɗon suumi aɗon heɗo gimi man ɗo, kanjum man ɗo nder ko wonnata mbar jari suuma e maɗa, walla bo nder ko ustata mbar jari suuma e maɗa man. kadi wajibi dow maɗa an derɗirawo cuumiɗo, wajibi dow maɗa an man ɗo toni a yiɗi suumayere maɗa nde hisa mbar jari mare tawa ɗum timmidindi ha jawmirawo, kadi an man ɗo woni dow maɗa daytoɗa nango gimɗi, daytoɗa nango gimɗi. kanjum man ɗo ɗum woni nder gikkuji bonnanɗi mbar jari suumaye, walla bo gikkuji ustanɗi mbar jari suumaye. kadi jawmirawo ɓamiɗo nde o wolwani yaake ɓiɓɓe adama en huloɓe Allah, suklantoɓe jangugo alquran, suklantoɓe rewgo Allah, o inaniɓe aljanna, kadi o tokkini ɓawo ɗon o ɗon wolwana yimɓe on lattiɓe waktarɓe suklirɓe wakkatiji muɗum be ko nafata ɗum. ha ɗon man o wi'ata wa minan nasi man yashtari lahwa alhadisi liyudilla an sabilillahi bighayri ilm. kadi ɗon nder yimɓe goɗɗo on codanɗo lahwa alhadis, kanjum ɓe passiri ɗum kanjum laati gimɗi, kanjum laati gimɗi. walla bo sodgo wambaɓe masalan ngara ngima ha nokkure, ɗum sankito ha nokkuje, kadi ɗo man ɗo ɗum wonan nder lahwal hadis. kadi ɗo man ɗo jawmirawo o nasti ɓawoni o wolwani waɓɓe, jotta bo ɗon wolwana wabtarɓe nder maɓɓe man ɗo, kadi suklaniɓe kañum en man ɗo be sankititgo gimi, suklaniɓe be sankititgo gimi. fotan sankititgo ɗi masalan ban ha nokkuje an kam hokka o gimi man heɗo, walla bo ɗaɓɓititgo wambaɓe man non yaha narra be maɓɓe hoca ɓe wadda ha nokkure kamɓe man ɗo ɓe ngima. kadi ɓawɗon gimi man ɗo ɗi koce ɗi ɗon cankite, kadi ɗo man ɗo ɗum aybewol latingol mapindiwol jamum, ɗum hunde bo nde ɓi adamajo gaɗɗo ɗum o heɓrata zunuba man bo o anda ha toy ka tammi hatgo. ngam deydey kanko man ɗo diga gimɗo, diga jotta kam ɗaɓɓitiɗɗo ɓe yoɓi ɓe ngam ha ɓe ngima, kamɓe man ɗo ɓe latoto ɓe ɗon mardi be gimi maɓɓe man ɗo zunuba fannude nanowo nani gimi man fu, kadi kanjum man ɗo ɗum wala kerol. to kadi ɗo man ɗo ɗum nango gimɗi man be yimgo be ɗaɓɓititgo yimoɓe walla yoɓgoɓe ɓe ngara ɓe ngima, kadi ɗum fu majum ɗum fotan ha ɗo man ɗo. ɗum hunde nde ɓi adamajo heɓrata zunubaji mapindiji ɗi ngala kerol be muɗum. kadi hani ɓi adamajo kanko man ɗo be sulatago mako o ɗon suumiɗo, o dayto deydey gikkuji kalluɗi ɗiɗo man ɗo, yalɗirgo pelle pijirle walla bo hettago gimɗi man ko nandi e muɗum. ɓi adamajo o dayto ɗum, kadi kanko man ɗo ngam ha o heɓa o laato o kisɗo ha mbar jari suumayere mako man ɗo ndi laato ɗum mbar jari kisndi, o tawandi ha jawmirawo kayri man ɗo ɗum mbar jari kewndi, wala ko ustindi, nango gimi ustayndi walla bo bonnayndi. to kadi ɗo man ɗo ɗum hunde nde ɓi adamajo solanta ɗum. to kadi ha ɗo o wi'ata annabijo sallallahu alayhi wa sallama o wi'ata tammi wargo zamanu ha nder ummatore am ɗo, tammi wargo zamanu ha nder ummatore am ɗo, kamɓe yimɓe man ɗo ɓe daktina, kamɓe man ɗo ɓe daktina ko laati njeenu, non ɓe daktina bo
ko laati ɓornago harir ɗum karam ɗum ha worɓe ummatore annabijo sallallahu alayhi wa sallam, ɗum karam ɗum dow maɓɓe. Non yargo giya kanjum bo ɗum hunde haramde, nder ɗon man ɗo nango gimɗi kanjum man ɗo ɗum hunde haramde. To kadi annabijo sallallahu alayhi wa sallam o sappi ha hadisewol ɗo o wi'ata tammi wargo ha nder ummatore mako ɓiɓɓe adama en kamɓe man ɗo ɓe daktina gikkuji nayi limtaɗi ɗi, kanjum man wonte e nder ɗon man ɗo ɓe daktina njeenu. Ko wonte daktingo man ɗo ɓe kuwa kugal njeenu man ɗo ban kamɓe man ɗo ban wala ko ɓe ngaɗi sam, banna ɗum aybe ɓe ngaɗi. ɓe ɗon dara deydey njeenu ngu ɓe ngaɗata ɗo ɗum wala aybe, ɓe ɗon kuwa kugal maɓɓe, ɓe ɗon dara kanjum man ɗo nder haqqeji maɓɓe ɗum woni. To ban deydey no ɓe dardata ɗum ha jotta, kanjum man ɗo ɗum haqqe mako o yiɗi o waɗi. To kadi ɗo man ɗo ɗum wonan nder daktingo njeenu man. To kadi ɗo man ɗo annabijo wi sappi yimɓe ban ɓeɗo ɓe tammi wargo ɓe daktina njeenu, non ɓe daktina bo nango gimɗi, ɓe daktina nango gimɗi. Kanjum man ɗo en ɗum ɗon nane ha yimɓe jur, kamɓe man ɗo ɓe ɗon daktini nango gimɗi man ɗo. To kadi non ɓe daktina ɓornago harir deydey ko annabijo harmini, ɓe daktina yargo mbal ko nandi e muɗum, walla ɗum mbal man non ɓe gaylita inɗe majam, ɓe inna ɗam be inɗe goɗɗe, ɓe cottina ɗum, ɓe cappina banna ɗum mbal. Kadi ɗo man ɗo annabijo sappi kanjum man ɗo ɗum tammi wargo ha ummatore mako. To kadi ɗo man ɗo ɗum sappinan en hallugo gikkuji man ɗo, ɗum wajibinan bo dow meɗen enen man ɗo dayitoɗen deydey gikkuji laatiɗi kalluɗi ɗo, kanjum man laati nder gikkuji man ɗo hettago gimi sakko ma to a laatake aɗon suumi, a suumaki ɗum haram, to a suumake bo kadi haram man tulli satugo, ngam an man ɗo ɗum wonnante mbar jari suumayere maɗa, walla bo ɗum ustante mbar jari suumayere maɗa man ɗo. Kadi woni dow maɗa an derɗirawo julɗo kabda deydey ko renante mbar jari tilimdi ndiɗo ndi jawmirawo ƴefti kañum yoɓete ndiɗo, kadi an man ɗo ngaɗa deydey no nderra mbar jari man ɗo, tawandi ha jawma kayri man ɗo ɗum mbar jari kewndi ndi ustaka. Ngam man kadi woni dow maɗa kala ko ɓe mbima an man ɗo dayta kaza ko limtuɗen diga fewre, diga ñoore, diga gishu, kanjum wonte jillugo boɗɗum be kalluɗum soora, ɗi diga baadi nango gimɗi, kadi deydey gikkuji ɗi fuu ɗum gikkuji on wajibi dow maɗa an cuumiɗo daytoɗa ɗi, kadi ngam keɓa tawa mbar jari suumaye maɗa ha jawmirawo mbar jari kewndi timmidindi. Ko laati bonnanɗi suumaye, woodi bonnoji suumaye kadi en tammi wolwango ɗi kanji man deydey ngole fu ko fecanto ɗum ha wakkati. To kadi nder bonnoji suumaye man ɗo aranon man ni ñamgo walla yargo, en mbi ko wonteno suumago man ɗo kanjum wonte ɓi adamajo o nangto ha ñamgo be yargo be suunomo farji mako diga fuɗgo seggo bulol ha mutal nangue. To kadi ɗo wonte suumaye. To kadi ñamgo be yargo kanjum man ɗo ɗum fistotiran be ko laati suumaye. To kadi ɓi adamajo to ni kanko man ɗo o ñaami walla o yari, kadi kanjum man ɗo suumayere mako man ɗo nde laatoto kayre man ɗo nde wonnake be ñamgo mako man walla bo yargo mako man. Kanjum wonte yottingo ñamdu, songo ñamdu ha reedu ɓi adama gal laawol tokkortogol gal hunduko walla laawol tokkortogol gal kine. Kadi mana man fotan ɓi adamajo ñaami ñamdumal gal hunduko muɗum walla bo o tamni gal wakere kine mako, kadi laabi ɗiɗi fuu kanji man ɗo ɗi jottinan ñamdu ha reedu ɓi adamajo, kadi laatoto be majum man ɗo suumayere mako wonnorto be laabi man ɗiɗi ɗo. To ni o yottiniri be maji ñamdu ha reedu mako kadi ɗum wonnan suumaye mako. Ngam jawmirawo ɓangiɗo o wi'ata wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaydul abyadu min al khaydil aswadi min al fajri thumma atimmu siyama ila al layl. Kadi jawmirawo ɓangiɗo o wi'ata ñaame njare ha wakkati mo jemma, kadi ha to wangani on
behetgol ngol subaha ha ñibre jemma kadi to wangani on beetgol ngol subaha ha ñibre jemma kadi ɗo man ɗo onon man ɗo nangte ha ñamgo be yargo man ɗo kadi laatoɗon on ɗon nangti man ɗo ha mutal nangue ha to on tabitini nangue muti kadi nden puɗɗi toon lortoɗon ha ñamgo be yargo man to nder ɗo man ɗo kadi en mbi nder ñamgo be yargo man nder majum man tamnago kanjum man nder ko wonnata suumaye en mbi kanjum man ɗo kanjum laati ɗum wonan kanjum man ɗo ban ñamgo be yargo kalkal ha wonnugo suumaye ngam wari ha hadisewol annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi'ata wa baligh fil maghmadati illa an takuna sa'iman kadi oɗon wolwana goto nder sahabo en maako o wi'ata an man ɗo sorkina fantina bo ha sorkinago man ɗo kadi silto a latake an man ɗo a suumi ta fantina mana man kadi ɗum hadisewol man ngol sappinan to ni goɗɗo fantinake foti kadi be majum man ɗo ndiyam man ɗam wuri ɗam dilli de hulgo kanjum man ɗo ta ndiyam man ɗam salo gal lawol kine man ɗam nasta ɗam sono ha reedu mako kadi laato kanjum man ɗo ɗum sababuwol nder sababuji bonnanɗi mo suumaye ngam man kadi annabijo o haɗi ɓi adamajo o fantino ha sorkinago ha nder suumaye kanko man ɗo o sorkino be hakkilo kadi ngam hulgo ta ndiyam man ɗam saloro gal lawol kine man ɗam sono ha reedu mako kadi kanjum man ɗo ɗum wonna mo suumayere to kadi ɗo man ɗo ɗum sappinan en ni kadi tamnago gal wakere lawol kine man ɗo kanjum man ɗo ɗum wonnan suumayere ɓi adamajo laatiɗo cuumiɗo to kadi ɗo man ɗo deydey aya kaɗo be hadisewol ngol ɗo kanjum man ɗo ɗum sappinan en ñamgo be yargo be tamnago kadi kanjum man ɗo ɗum ɗon nder kuuje bonnoje suumaye ɓi adamajo kadi woni dow ɓi adamajo o hakkilana ɗi o rentoɗi ngam kadi o heɓa suumayere mako man ɗo nde laato ɗum suumayere timmidinde nde o tawata mbar jari muɗum ha jawmirawo kewndi. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. nder bonnoji suumaye man ɗo ba'atal ngal ɓe mbi'ata ba'atal al ibra al mughazziya kanjum wonte ba'atal botan ngal ɓandu ɓi adamajo gaɗan ngal deydey ko ñamdu waɗata ha ɓandu ɓi adama ɗo ba'atal man kangal bo ngal huwan kugal ha ɓandu ɓi adama ban ko ñamdu huwata ha ɓandu ɓi adama to kadi ba'atal man kangal bo toni lattake ɗo kugal magal goɗɗo o tufoto ngal to o tufake ngal ɗo ko ngal jaynitan mo ha ñamgo be yargo ko o laati kanko man ɗo o ñamay o yaray to ɓe tufimo ba'atal man ɗo ngal huwanan mo deydey kugal ñamgo be yargo ko huwantamo kadi ba'atal ngal kangal bo cuumiɗo to o ɓilingal walla to o tufake ngal kadi kangal man bo ngal wonnan suumaye maako kangal bi'etengal ba'atal botowal ɓandu ɓi adamajo baate goɗɗe bo ɗon kanje bo na ɗum baate non ɗe ñawdigo a tufoto ngal amma kangal man ɗo ko ngal huwata ha ɓandu maɗa ngal huwan ha ngal haɓa be ñaw ha ɓandu ɓi adamajo ngal tampina ñaw man ngal hurga ñaw man to baatal ngal kangal ngal nastay ngal wonata nder baate bonnanɗe suumaye amma kadi bonnan ngal kam ngal artuɗen mbiɗen kuwan ngal kugal ñamdu fotan ngal ɓilawal walla ngal tufawal toni ngal huwan ha ɓandu ɓi adamajo deydey ko ñamdu huwanta ɗum ha ɓandu muɗum kadi kangal man ɗo ngal lattoto nder baate bonnoje suumaye ngal bo to o tufake ngal ɗo kangal man ɗo ko ngal huta ha ɓandu maako ngal huwan ngam habdugo be ñaw sottina ñaw man ɗo wonte kugal magal toni ɗum baatal kurgal ngal noon kadi kangal bo ngal nastata nder baate bonnanɗe suumaye. Haza wa sallallahu wa sallama ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi